e ñalawma alet sappo e jeegom lewru jeenaɓiru hitande ujunnaaje ɗiɗi e sappo e jeenayi délégation mawɗo yettima ɗo e Madina Gounass e gardagol jaagorgal kalfinangal ndema woni agriculture. Moussa Baldé o ardi e délégation mawɗo ummade toon to Kolda arde ɗo e Madina Gounass salminde kam e juurade e ñagade duwaw kono kadi yettinde duwaw makko e ruttare Ceerno Abdoul Aziz. Tuma kay nde ɗum waɗi nde tawi o ala ɗo e nder leydi ndi taw eɓe ƴetti foftere e on tuma ko ɗum woni sababu garangal makko e oɗo ñalawma. ɓawo nde o yetti o jaɓɓa kono kadi ɓe bisma e nder hen Ceerno Ibnu Umar Ceerno ari ɗon salmindeɓe e bismadeɓe hollideɓe Ceerno wiɓe bisimilla maɓɓe o tawniri ɗo e sehil makko kolludiɗo makko gila hanki taw hande arani mo ganduɗa ɓe gondi e tuma goto e maɓɓe foof ene woni directeur société on hande kañumne ko jagorgal kalfinangal ngalu woni faggudu on woni Amadou Hott. Tuma nde ɓe gimmi ɗon fewde toon to sal Ceerno nde yetta jooɗa ɓoyani tan Ceerno yalti ɓe calmini ɓe kolliti kay ko woni ko garangal maɓɓe yettini konngol ngol ko Alaji Souleymane Diack. koyngal jam yettiɗo noon Madina tawi ɗo musidɗo makko minirawo makko no ɓe kaldi ni e ɗum woni ministre de l'économie des finances coopération hono Amadou Hott e addunoɓe ɗo yettanadema salminde e du'ade ko wonno ɗo ko wonno ko ɗum waɗanno e wonno nde ɗum waɗi de tawi eɓe caggal leydi eɓe jondi e jondi leydi ndi eɓe gondi toon e président leydi ndi ɗo e hankino mbimami ni tan hankino no wino ni tan wino omo ara ɗo yetto ɗo o yetto ɗo o salmina Ceerno ko e hoore weltare noon hawdi ɗo e miñi ko e sehil makko eɓe gandodirno gila hanki taw hande arani monsieur Hott ene wonno directeur général FONSIS Ahmadou Hott o ene wonno directeur général FONSIS kanko o wonno directeur général Sodagui kanko omo woni directeur général Sodagui e mbi Abdou Jabbar oɗo woni Ceerno Baro Ahmad Baro ɓeɗo fof noon ko liggoto ko remoɓe mawɓe eɓe handi wallede Ceerno Jabbar holli wondema hikka on ko yata e 12 tonnes 62 tonnes nder noon capanɗe jeegom e ɗiɗi banana o yeeyi ɗum kono ha joni caɗele nan toon inani toon omo jogui ko yata e 60 hectares ko ene wona 60 hectares kono ɗon ko hakke hectare uji sappo tan kono ko fodde hectare uji sappo tan o woni liggade e ko oɗowele makko takoye warñede makko hay ballade goto so wona newa ballade goto ala hen so wona Allah en ɗum ɗon o wi sehil makko musidɗo makko o wiɗi balla o darde e darde o noddi directeur technique de Sodagui Ceerno Ly daroɗa e ceerno ko ɗum ɗon hande holko haɗata ko ɗanade sukaɓe naato e laaɗe wiyoma ande ko haaju ɓurɗo mawnude e haajuji maɗo hono sukaɓe leydi ndi liggori e nder wuuro he gaccaɗanɓe ɗe eyi ɗum ɗon alhamdulillah rabbil alamina ɓe mbaɗi ɗum ɗon ɓe ƴewti ɗum ɗon sekete ko hono ɓeɗo ni président Macky Sall handi jogade caggal ɗum ɗon ne e nde babam ari fon Ceerno Ibnu Umar o wi wondema wiiɗa sago maɗa yoɓe jottono gesa to ɓe ƴeewa kanko Moussa jaabi o wi
ina moƴƴi kono ko ɓuri moƴƴude o yiɗi ɗum o yiɗanma ɗum woni holɗum ɓe gacca ha ɓe kalda kamɓe ɗiɗo oɗo woni ministre agriculture ɓe jagga ñalande tawa goɗɗum addani so wona yottade e gese men he ɓe ƴeewa tawa ɓe gaddi kadi ke technicien ji maɓɓe directeur uji maɓɓe ɓe wonno kamɓe ko kamɓe meho gari ɗo addi ko tan ko salminde so ɓe gaddi ɓe ƴette ayyo ɓe kaldi ɗum ɗum haaɓe kawri ndegete noon enen ko ɗum ƴeeweten ko walli en ɗon liggoro ɗen awa ceerno ko ɗum ɗo wonno somi juumani hannde monsieur le ministre somi juumani ko ɗum ɗo wonno ko longini on kam délégation on noon eyi oɗo Malick Dia taw settima settare nde ganduɗa taw mo haalde ministre faade e oɗo Moussa o wi wonde makko de Moussa a waɗa directeur général Sodagri yimɓe leydi ndi puɗɗi yiide ɓe ɓooyi remde kanko Malick Dia o wi o ɓeyi remde kono millionaji joyi ha sappo tan haɗanno o wi hande ene yaaha millionaji temedere taw ɗo yeeyi maaro makko holko waɗi ɗum ko oɗo Moussa yajjinani ɓe oɗo musidɗo ko hawata ko o woda kanko ne o wi hande kala tawɗo muɗo sikka ko patron kono ko demowo o wi hande sa yettima galle ma ko lampaɗe waɗi ɗum noon ko demal ngal waɗi ɗum noon ko on ha joni ardude ɓe garnoɓe ɗo alɗaɓe ha président Macky Sall jagga ɓeɗo koɓe mbiyata fast track on waɗe tinna Allah waɗi men tawi ɗo ministre kadi e on délégation woni au conseil collectivité territorial ardi ɗo e maire Dabo Idrissa o ardi e maire Ousmane Balde Ousmane Balo ardi e maire on ko maire Medina El Hadji maire Parumba o Kande eyi Ande Kande maire Kandia o ɓeɗo maire ɓeɗo ɗo présenti woɓɓe ɓenga o ardi kadi e chef makko de cabinet o ardi e directeur cabinet maire Kolda o Abdourahmane Diawo o ardi e Sana Sané équipe maɓɓe on fof wonduɓe e Ceerno Ly en Sodagri direction technique Sodagri o ardi e secrétaire général conseil départemental Kolda Moussa Boiro on kadi ko yeesojo e gueɗe partiji nanganɗi Macky Sall ɗi maire Kunkande o on kala ɗiɗo chef de cabinet makko on kadi imo ardi e attaché de cabinet o ko ɗum woni Diaye Kande sa yi chef de cabinet attaché de cabinet no yaade kamɓe woni nowru ministre o kala ko yewta ɗo janta ɓe siwtiniramo ardi kadi e El Hadji Ablaye Ndiaye on kadi no ɗa jooɗi ko daraniɗo ministre fota eɗen ardi ɗo kadi e Jamban Chérif Jamban mo anduɗa kala ko liggete kadi banggal Macky Sall Kolda himo dari hen min ardi noon emo anduɗa kadi amanani ministre o par ce que kala ko watte joni si yiyaka nanaka haray ɗi manki ɗum woni journaliste on Ousmane Balde tan kala o fota jarede moƴƴa min ardi kadi e Mohamed Thiam on kadi ko yeesojo parti
yo ceerno aliou no ɗo on kadi hélas ceerno aliou on kadi ari ɗo no tawa e men professeur Sidi Balde on kadi no tawa e délégation o moolo sikku bon ɗo de moolo kande on kadi ɗi tawa e délégation o sukaɓe noon no heewi ha groupe big boss en ɓe heewi ɗo ɓen ɗon kan ɓe yaafoto hay si ɓe lintaka ɓe fof voilà ceerno o ɗo ko menen ardi Thiam menen immodi ɓayti o nani ko ga o wi ko be o ara o ɗowta ministre o on kadi ko menen ardi kañumma e min on Alseni Ba hikkiɗo e Moussa ministre Moussa Balde o ko menen ɗo e sukaɓe ɓen ardi ka délégation rewɓe ɓen kan no heddi to no Alhaji Souleymane Jantori ni fatunde nden tawan ɗo ministre o ari tun juma o hawri himo jogii fatunde ƴettuɗo miñirawo makko to Guire Yero Bocar ko ɗum waɗi hanki o wi yo men waɗu feere men yottoga fayda yewtere nden ko ɗum ɗon yewta ɗo ministre dey kan jogi ɗen ka région ɗo gandal e wakkilare makko okkimo ko duwawu joggitoto e ko onon holtora men ari mayɗo o yo Allah yumme mo yaafo men toro ɓe torane Allah waɗi o tawi ɗo sehil makko hoolare nde Macky Sall hooliɓe nde yo Allah dandu ɓaawo iwtira nde Allah ñiiɓina nde ligge ɗe ɓe watta ɗe ɓe waɗa ɗe réussir Moussa dey menen hoolinomo halfinimo conseil départemental Macky hoolimo halfinimo Sodagiri o golli Sodagiri yonimo o waɗimo ministre de l'agriculture hande noon o woni ministre de l'agriculture ko fuɗɗi kon fuɗɗi ministére ɓurɗo ɗumantinde e nder leydi ko demal sabuna plan Sénégal émergent ko si ndemanteri moƴƴide si demal moƴƴani ala ko sottata awa meɗen ñaagui yo Allah wawnumo meɗen felliti noon ɗo kala ko du'aɗo surtout en fotti e fatunde no hammani moƴƴana en sehil makko ko kanko men minta partout pour no jawdi ndin heɓora golle no woɓɓe ardira golla yo Allah okkuɓe en doole pour liggotoɓe ɓen ara Sénégal golle en Sénégal si yaari yeeso en heɓi yaafo ɗon ko ɗum wonno komi ɓeyditata hen caggal ɗum ko ceerno Ibnu Oumar ceerno ɗetti konngol ngol e yamirore ceerno bismadeɓe e garangal ngal yo Allah yo moƴƴere yo Allah sow jeenaari o wi on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe taaɗe garduɗe ɗe yo wat ɗum jaafagol bakkatuuji taaɗe kootirɗe ɗe kadi yo Allah wat ɗum ɓamtagol darajuuji yo Allah ɓooynu on e jokkere en ɗam o wi ceerno e dental ngal fofof weltima ko yani ɗo ko enen fofo ndendi ɗum bal ko tijaniyankoɓe fofo ndendi ɗum walla tawa ko julɓe fofof ndendi ɗum woodi gooto fofof ina du'ane heen ma taw arde nde ko dartude baraji e waawde muñidde kono hay sinno onon e koye mon on du'anama toon ina yona en enen fofof kono so mi heɓimane kadi ɗum onon on ɓeydotto baraji
minen araɓe mumen ɓene kadi min ɓeyditoro muñal ceerno noon e dental ngal koko beltima kala ko neɗɗo golli golle ɗe ina woodi ko tindinta daral mon ngal eno garduɗon ni ministre Amadou Ba ari gila hanki kañum ɗo hiiri ɗo waali ɗo ñalli ina fatma an ministre Moussa garɗa anne garɗa no garduɗa ni e duusɓe maɓe e jonde mon e ceerno ɗum ɗo tindinta ko haaju moɗon no woniri e ceerno eno woniri e wuro ngo eno woniri e dental ngal e tawtorede kala ko yanani ceerno so tawi ko memi pittali oɗon ndendi heen so tawi kadi koko memi pittali kadi oɗon ndendi heen koyɗe mon ɗe ko ɗum firti kadi ko ɗum tindinta ceerno noon weltima hen no feewi wo amma noon ko faati e habaru ko yimɓe ɓe kaali ko sifa ministre o no gollirta ni ko faati e habaru ndema ka o wi yettode o dani Allah neɗɗo ko golli fof ko golle ɗe kaalatamo ko ɗen cifotomo ko ɗen kadi woni ɗi o andirte o wi Alaji Malick Dia en ɓooyi haalde darnde makko e habaru golle maɓɓe ɗe sukaaɓe amen ɓene kadi ina kaala ɗum ceerno Baro en ceerno Abdoul Jabbar en ɗum ɗone kadi ñalawma hande o eno Souleymane jamtorini ɗum ne kadi koko ɓeydata ɗum ceerno wi ɓe beltima hen no feewi o wi emin ñaagi Allah hoolare wonde hakkunde mon e mawɗo leydi ndi haa o resdi on ko resdi on ko yo Allah jogana on ɗum kala noon ko Allah jogani jiyaaɗo mum ɗum koko foccoto tan koko moƴƴata tan koko yarata yeeso tan koko neɗɗo dañata hen wune tan yo Allah jogitana on ɗum kala no président yiɗiri mbawon waɗirde noon dañon welare amen minen ligganteɓe ɓe onon e président fof noon nawri dendagal hoɓɓe e Sénégal bawɗo wonde ko fof debbo e gorko suka e mawɗo goɗɗiɗo e baɗiɗo ko fof dekete ko leydi ndi fof ligganto ɗon emin ñaagi Allah noon sabu barke Allah e nelaɗo mum sallllahu alih wa sallam e Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu e barke ceerno meɗen nde Allah rokkata on wune kala no jiɗɗon waɗirde Allah newnana on no oɗon mbaɗira haa ko yiɗa ko dañire noon nde Allah newni ɗum bijaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu e barkeji seeranɓe meɗen o wi ɗum beltima no feewi ceerno duwima kadi ceerno weltima du'ima neɗɗo ko fimde mum tan e jorto mum moƴƴo e Allah ko kanko Allah kadi wi omo wonani ɗon jiyaɗo makko ɗo jorto mum moƴƴo e makko ɗo eɗen jogii jorto moƴƴo e du'aw ceerno eɗen jorti so duwima Allah jaaboto ɗum noon yo du'ano on ko du'ano leydi ndi fof yo Allah newnu ɗum yo Allah wallu yo Allah wat ɗum bijaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu e barkeji seeranɓe meɗen wi ha joni noon ko kalfingol tan sukaɓe ɓe ina ndilla ina jiɗi firtude ina jiɗi wonde ina jiɗi wadde hunde kalifa mon Allah yo Allah wallu ceerno Seydi El Hadji Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu ko geɗe ɗiɗi tan ko jogii walla geɗe tati diine makko liggey makko
enɗam makko ni foti ko jogii ko dawrata tan ko diine e sunna e tijaniya e liggey no suurori kanko e ɓesgu makko tawa eɓe jondini ga kala ko heddi yantata e ɗum tan ko jokkere enɗam legeɗe tati woni ko makko ko ɗum o holli ko ɗum o tindini ko ɗum kadi o jangini kala e amen minen bawɗo rewde heen ko ɗum de o holli donc ɗone ko ɗum o holli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam caggal ɗum ceerno fawti hen konngudi mum ɓurɗi belɗi dahmuɗi ɗi no wowi waade e kala tuma nde yimɓe ngari ɗo salminde juurade e ñagade duwaw kono kadi e ruttude duwaw. alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina ko yimɓe tuɓal allah ngol nde wonno en ngala hono ɗum saka ko ɓuri ɗum nde wonno ko ɗum tan allah waɗi kisa وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم nde hay hunde ala ko woodi so wona nden hunde ede senna ede yetta allah ɗum noon ko ono yimɓe ɓe on paamata no ɗum deppirta allah ni kono kala ko jiiɗa ene yetta allah no garduɗon ni wa ala kulli haalin tan ɓe beltima no feewi ɓe nani jankawol ngol fofof ɓe beltima heen ɓe nani kadi jantowol ceerno ibnu oumar ceerno ngol fofof ne kadi ɓe beltima heen fofof ko allah rokkiri noon en jettimo heen sabu sénégal gila allah waɗi ɗum sénégal o waɗi heen omo waɗi e sénégal moƴƴere makko heeride no waɗiri moƴƴere makko kanko allah e nder aduna he fof ni wonno noon ko gooto kanko allah ko gooto bellitiiɗo jeyi fof andi fof waɗata fof alaa mo renndi hay gooto hay hunde hay batte o bellitiiɗo alhamdulillahi rabbil alamina wowuji ɗi en duɗimo yo allah jaabo kabaru musidɗo jaaɗo o enen fofof foti heen no ceerno o wiiri ni gooto e mon fof ko woni to so duwinomo toon walla duwanama toon ina yona allah addi on noon haa ɗo ɗum kadi ko moƴƴere nde allah ɓeydani en moƴƴere nde allah rokkata e galgol he kadi e kuutgol he alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi ko heddi kon enen sénégal naaɓe enen sénégal naaɓe ɓeyden yettude allah ɓeyden wondude e allah ɓeyden kadi wondinaade allah ko gooto kanko rokkata kala ko heɓotoo muuni fof ina anndi ɗum e hoore muɗum ko goonga noon kanko allah omo waɗi sababuyeeji ɗin sababuyeeji ne kadi ko kanko rewnata neɗɗo o e majji neɗɗo o rewa e majji alhamdulillahi rabbil alamina o wi madina gounas ɓeyde ko enen ɓe ngoni ɗo eɗen nganndi madina gounas ko ladde mere wonno ɗo yimɓe ɓe boom cikkanno ko nde ladde nde hoɗotako no nde wayi ni e alhaali mayre tawi noon waɗi ladde nde noon wayi haa wayi noon ko allah ina anndi to mum ko muuyi wadde e ladde hee tawi ɗum yontano tawo ko muftide ɗo haa ɗum yonti o addi ɓe o muyno honnude heen ɓe o holli ɓe nokku o o holli ɓe heen
walla nden on sa'a tawi nokku o diwan o heewano yimɓe no feewi heewano kadi julɓe kadi no feewi Allah addi ɗo ceerno han kadi omo yaha omo tunno yimɓe ɓe o yaha ha o yettoyi Portugues julɓe ina jiyamo ina ngara ina kodda e makko sabu Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e sabu l'islam e sabu yiide jikku makko e golle makko e gondinagol makko nafugol nafowol ɓe gondi e makko e ɗum yettode wodani Allah woni ɗo caggal ko wuro go sinta ko duuɓi 45 alhamdulillahi rabbil alamina tawi hade o yahata taw woni hiidental ngal Allah waɗi kadi rokkimo seeramɓe tato ceerno hen fof resdimo ɓesngu mum ko fof o rendini woni ɓesngu gooto yanti e ko Allah rokkunomo ko woni seeramɓe tato ɓe e kanko ɓesngu o ko gooto yettode wodani Allah nde o yanti foftoyaade hankadi seeramɓe tato ɓe nokku hen fof o watti ɗon yamirore nde woni yamirore wootere kamɓe seeramɓe tato ɓe nayo ɓe fof ha o watti hen ceerno Ahmad Tidiani Fass woni jamiroje 5 ɗeɗo fof ko yamirore wootere eɓe golla goto fof ina golla fadde no Allah rokkiri ɗum woni noon o sinci gure ha heewi wadde gure 55 ko addantamo sincude ɗen gure noon tawatu ɓen jiɗi ko wonde e Madina jiɗi ko ferde o sincana ɓe nokku tawa ɓe gona toon eɓe gonira toon no Madina woniri ni ɗen gure hande ko fof waɗi jumaji yettode wodani Allah ko ɗon gandi ɗe alhamdulillahi rabbil alamina ko wi haalti ɗum noon ko yettude Allah enulaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e yettande Sénégal Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama ko wi Sénégal wiyama temedere nde ƴettuɗa fof 9 e fof ko islamiyankoɓe ɓe tan keddotoɓe gona islamiyankoɓe ɓenne sa yiɓe e nder yimɓe he andataɓe a wawa faltade ɓe ɓe wonno fof ko gotum ko fof ko bandiraɓe ko fof kadi koddi ko fof kadi nandi ko gotum ɗum waɗi Sénégal kay ko Allah moƴƴani ɗum moƴƴini ɗum moƴƴinani ɗum alhaali mum fof ko suuɗi e ko feeñi ɗum waɗi noon ɓeyden tinnade e wattude haqqille e diine hee no moƴƴi ɓeyden tinnade e wattude haqqille e kawral no moƴƴi ɓeyden tinnade e wattude haqqille e golle hee no moƴƴi yo Allah newnu yo Allah wallu Allah rokki en kisa président o ene jogii haaju yimɓe yo kawru yo ngollu ɗum noon nawrata leydi yeeso toppitade diine toppitade enɗam toppitade golle ɗum nawrata leydi yeeso wondude noon e nunɗal yo Allah wallu yo Allah wallu te ceerno hoɗi ɗo nde hade makko hodde ko yiiɗi diwan o fof haatoma o yehi haato maayo to hakkude ɗo e maayo goo ma won kiloji 20 hen tan kiloji 18 gure nan ɗon ɗo sinci Misra nan ɗon Fas nan ɗon Sunnatu nan ɗon Kuba nan ɗon Taifa nan ɗon Saadatu nan ɗon ɓe fof nan ɗon o wi wuro ngo kadi hankadi ndiyam wuro ngo yonaani forage uji ina ngoodi kono alhaali no yarata ni ndiyam ɗam yonaani kanko ceerno radiyallahu taala anhu gila nden omo miijotono
gotel e geɗe ɗiɗi cangol ngol ɗo jokkori ko maayo imma ase ha wonta maayo ma walla ndiyam itte to maayo to adde ha ga adde go wuro ga ɗo noon joni so waɗama ɗum kisa gese na mbawi heɓade hen golle sukaɓe hankkadi na taɓannade golla gese ha ndiyam ɗam na heeɓo sila to maayo to ha go wuro ga gese ɗe e wuro ngo e jawdi ɗi ko fof naftoro hen. caggal ɗum ummaɗon tiinda ko jama sete o kala ene reggodiri e ceerno fewde toon to jama to ha yetta juula tuma nde gasni juulede duwaw waɗa yalta e nder ɗum noon ɓe jaafa ko adi nde eɓe koota kuccodiral jaydiyankoɓe e jagorgal kalfinangal ndema Moussa Baldé. koni wonira e kala tuma ma goto e jagorɗe walla goto e yimɓe mawɓe arɗo e Madina Gounass salminde e juurade e duwade kono kadi e ñagade duwaw. Peren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e Gounass. Peren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e Gounass. So terɗe so ɓerɗe jehen mbarroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade Gounass.